Assalamu alaikum ala Ibrahim Maduke mi ɗela on ɗon jam. To bana ko mojo nani habaru ni wato daga keya ɓawo zura min heɓi habaru dow pirowal ɗum hélicoptère je ardiɗo leddi Iran Ibrahim Ra'isi do'i ha nder ha dow koseje ɗum woni hakkunde leddi Azerbaijan be leddi Iran. To fajiri mai ni kiya mai ɗo ummi daga Tehran be jirgi ɗum shugaban ƙasa nden o jippi wuro ɓe wiyata Tabriz ɗo totto on gallure jiha ɗum ɓe wiyata Azerbaijan sharqi wato Azerbaijan funange. Nde o jippi totto sey kanko ɓe wondi be mako ha nder maɓɓe ɓe Amir Abdullahiyan kanko on minista ko shafi lesɗe yasi be liman jumɓare mo gallure Tabriz mai beni gomna je Tabriz mai ɓe nasti jirgi gotel be jirgiwal feere ɗiɗi jirgije mai wato ɗe ɗiɗi on sey ɓe ƴaɓɓiti leddi Iran mai ɓe yahi ha nder Azerbaijan ɓe yiidi be ardiɗo Azerbaijan ɓe ɗo wiya mo Aliyev ɓe waɗi buki maɓɓutuki vendu feere ɗum ɓe mayi hakkunde lesɗe mai ɗiɗi ha de zura ɓe timmini bukiji mai on ɓe lori ɓe nasti piroje maɓɓe ɗum hélicoptère ɓe ƴaɓɓitan koseje mai ɓe warta nder Iran wato ɓe wartan Tabriz ha lamorde ɗum Azerbaijan sharqi nder Iran. To ɗon ni hunde ɗo mai hatsari mai fe'i jirgiwal gotal ɗum na shugaban ƙasa mai ko kuma ardiɗo mai wala nder mai ɗo ngal sali ngal yetti amma je ardiɗo leddi mai wonde mai ɗo kanga on heɓi matsala sey nga yeni. To pellel mai bo ɗum koseje on wala mayo to koseje on amma ndiyam ɗo toɓa nden bo pewɗum sosai pewɗum amma yetti en wiya 1 degree Celsius feyugo mai pewɗum sosai. To ɗon jirgiyal maɓɓe mai heɓi matsala sankiti to ɓe waɗi kata ɗaɓɓotugol daga wakkati mai hiddeko ni weta ɓe hefti ha jirgiyal mai do'i ɓe yehi bo ɓe hefti gawaje himɓe 9 ɓe woni ha nder jirgi mai kanko ardiɗo leddi mai Ibrahim Ra'isi be bo minista mo ko shafi leddi yasi mo wiyata Hussein Amir Abdullahiyan be liman jumɓare mo Tabriz be bo gomna lardi Tabriz mai gaba kiɗa ɓe fuu ɓe ɗo nder ɓe maayi ha nder jirgiwal mai hande fajiri ɗo ni ɓe timmini ɓe hefti gawaji maɓɓe gaba kiɗa ɓe hooƴi ɗe ɓe waddi wuro gallule Tabriz mai ngam kangon wuro mango ha kombi majum ɗo kanjum on bo wato laamorde ɗum jiha Azerbaijan sharqi ha nder Iran. To jottani totto ɓe woni ha wakkati mi vollinta waɗo amma miɗo tammani yeeso ɗo seɗɗa ego ɓe wartiran gawaji maɓɓe woɓɓe maɓɓe nder Tehran woɓɓe feere bo ego ɓe yaran ɓe pellel feere ko ɓe wadda gabakiɗa ha ɗo min anda. Ɗo wonni arande ɗiɗaɓre bo dama woodi wallowo ardiɗo leddi ɓeɗo wiyamo Mouhammad Mukhbir kanko on ɓe wiyata mataimakin shugaban ƙasa. To dama to kujeji fe'i banni ɗo mo vallata shugaban ƙasa ko kuma ardiɗo leddi kanko on ho'ata ardata leddi mai. Jotta ko fe'i hande fajiri ɗo ni ɓe waɗi mitin kanko on bo jotta jogata leddi mai ha yahugo lebbi ɗiɗi garanɗi wato dow ɗo be ñalɗe 50 ha nder constitution ko wiya dokaji Iran kanjuma on to banni fe'i wato ardiɗo leddi maynama to mataimaki mako wato mo vallititamo jogal leddi mai nder ñalɗe 50 ɓe waɗa zaɓe feere ɓe ɗaɓɓi ɓe suɓa shugaban ƙasa feere ha nder salata lebbi ɗiɗi. To kanjum manni min wontiri jotta gam may Allah yafuɓe Allah taw ɓe siwti Allah hokku himɓe Iran bo musamman
saaroji ma ko ngam dadama ko ɗon be yonki o woodi ɓikkoye be rewɓe be debbo kay nonno bo luttuɓe ɓe o wondi fuu ngam mamin ɗo reena ko warata yeeso Allah yaafoɓe sey yeeso mi yettima Ala Ibrahima